assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah kisal on e dendagal wonde mono gonirɗon foof. En calmini dendagal gonɗo e diine e gande kese e gardugol juɓɓudi e hoodere pinal ba dilampa fall babul mouridine. En calmini ceerno adam ba kalfinaɗo sen youtube e sen tiktok o. En beltanima ceernaɓe omɗo fof yewtoɓe ɗo gaddoɓe ɗo jewte darsuji muɗumen namdotoɓe e jabotoɓe e dendagal goomu juɓɓudi. En calmini mawɗo men kala ko nafato kon alhaji moussa yero moussa dia. En calmini dia isaka sambaliyel e dippullo cippo aissata abdoul dia, ceerno mouhamadou abdoul aziz ba. En calmini ceerno abdoulaye sissoko, ceerno alpha oumar al fullani e alimul fullani. En calmini ceerno cheikh oumar ba e ganduɗa gando leɗɗe e kadi gawɗo leɗɗe leyɗele ɗe foof gando leɗɗe sanne. En calmini dendagal wonɓe goomu juɓɓudi hay goto en goppa. En calmini diallo lawaki di abdoulaye sambou morel. En beltanima yimɓe foof, en mbi yimɓe bisimilla moɗon e diine e gande kese. En calmini administrateur uji international hono e ceerno ibrahima diallo e denɗi moussa paté ba. En calmini ceerno oumar sall états-unis d' amérique. En beltanima yimɓe foof yo onon fof jarama no fewi diine e gande kese e jokken golle. Noon hannde ko ñalawma ko aljuma e ni woni e no way taw ñalawma no fayde e kono ma ngar ƴeewen so tawi won e namde gonɗo e dental he e ƴeewen so tawi eɗen mbawi arde hen, so tawi ɗe jaabaka kadi, so jaabama kadi woni noon kadi inchallah. Noon bandiraɓe diine e gande kese onon fof calminama on juurama beltanama jokken golle yo